Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh bandiraɓe mi hofno mi alana kon hayruji ɗuɗɗi inchallah hande ɗon gondi be koɗo mawɗo tedduɗo iwɗo daga lesdi daydi amma inchallah ngam majum en maran haaje en keɗito ɗume on waddani en o mari haaje ƴamɗe dow meɗen to kadi an balle am jabago mo inchallah dow ƴami o haɓɓi ƴamgo inchallah kabde hen jaabe bana ni hidde ko en nasta nder vidéo majum gadan gadan en ɗo mari haaje intro bana ni hokkomin intro bana en mbino bandiraɓe en ɗo mari koɗo damoɗo bana ni inchallah woɓɓe feere waɗo mbiya ɗum hammam noy amma min ma banni oɗo laara vidéo ji meɗen tan ɗum o fottana mo nden o waddani ziyara ngam majum en keɗito kalimaji seɗɗa dow maako vidéo ji en ɗiɗon pottana mo na ko noy mi andi to ɗo pottana o dole on waɗi pottana noon inchallah ngam ɗo ɗum goɗɗo mawɗon bisimilla sey. Assalamu alaikum wa rahmatullahi taala barakatuhu sakiraɓe derɗiraɓe hokkoɓe amin kawtal hoore haɗo lamar ko derɗirawo sakirawo ardini sey min ɗon mbiya min ɗon jetta on min inde am Ahmad Tidjani Modibo Dudu Modibo Bosse Mayo Balwa miɗon jooɗi janga ha wuro Mubi Adamawa Nigeria nden bo miɗo tokkito vidéo ji Zakiru Abdul Kadir nga Fasaha TV nden bo miɗon tokkito mo miɗon dara bayaniji ko waɗata ɗo senami masine min ɗo ceero be vidéo ji mako kañum waddere mo ziyara min compidira min kolla seyo amin ha ɗo ngaɗo Fasaha TV nden bo min ƴamamo ɗi deydey fodde bawɗe deydey ko ɗum famata. Assalamu aleykum. Waaleykum salam wa rahmatullah. To kadi bandiraɓe on nani deydey introduction mako jo waɗani en bayani mako ɗum goɗɗo on fasihankejo e bo ɗum goɗɗo on tedduɗo ha gewtomoɗo ɗum modibojo bo fayin alhamdulillah kadi e guiɗa vidéo majum ni juutan deydey ƴami ɗo yo ƴama bo en ɗon keɗi en jaabo ƴami mako an to Allah lamiɗo hoddiri e kala ko ƴamata mo bo mi andi o ƴamata en mi andi onon fof on ɗon mari haaje ƴamol majum to Allah waddani no mo ƴamanta ƴamanta on ƴamol majum mini bo min jaabo to Allah ɗo wawni amin to min keftay jawabu am bo min noon giɗi onon ma on balla min jabago ha less commentaire inchallah bisimilla sey. Assalamu aleykum wa rahmatullah. Zakiru Abdul Kadir. Wa aleykum salam wa rahmatullah sey. Aɗo waɗa vidéo ji ko shafi zikiri be yidde annabijo sallallahu alaihi wasallam. Nam sey. ɗume on ɓurkima seynima ha fuɗɗi waɗugo vidéo ji ɗiɗo ɗo? To alhamdulillah deydey ha vidéo ji ɗi miɗo waɗa a waddi haala yidde annabijo sallallahu alaihi wasallam asali channel ɗo min maɓɓitiringa dow hollugo seyo amin be yidde annabijo nden ɗon giɗi annabijo dow ton Zakirujo to waɗi gasida am fottani am mi laari deydey mi wawmi waɗa vidéo dow ton mi hoosa mi waɗa vidéo mi waɓɓo dow ton mi waɗa vidéo nden mi wata ha channel majum banni nden be noon fayin deydey pamarum nder ko Allah hokki am wakere ko larani harka technology min waɗa vidéo goɗɗo to ƴami hunde dow téléphone muɗum je Android o heftay ko bo o famay o mari haaje min gaɗa vidéo dow ton min noon hoosam min waɗa vidéo ngam hollitirgo jawmijum ha o woni fuu ɗum hisan ni wiigo wayne nda hunde ni jiɓorake ma téléphone wo'inana kanjum fuu min ɗon gaɗa vidéo dow ton ngam fernugo derke en bana en am ɓe janggay bana en aminen woɓɓe feere en ɗon mari ɗuɗɓe ɓurɓe en andugo harkare majum to ɗo on pamarum dow jawabu ko hokkiyam e waɗugo vidéo majum nden bo nde mi tawi mi wawan on da to ko ɗume fuu to a wawan on a watta to a wawata walani a fondira wigo a waɗan ɗum ngam a yahana do'o mere. To nam mi faami bolde maɗa aranni aɗo waɗa vidéo to Zakirujo waɗi kasida aɗo wo'o kasida on may a waɗa vidéo deydey fodde bawɗe ɗiɗaɓol bo aɗo waɗa vidéo ha ko shafi technologie deydey koko ɗo famay wakkere ko shafi technologie fuu aɗo waɗa to ƴamol arandol ha wakkere kasida kasida kam to a woɓɓoto vidéo kasida kam aɗo heɓa matidira be mo yofi gimol kasidawol man nata won
ko bo an kam to anani ngol welanima ni se a maggol tan. Naam. Jam wallo fottaniam sosai. Dai ha ko miɗo waɗa video aran man ni min hoore am fu miɗon waɗa gasida miɗon waɗo studio janga noynoɓe ko nandi be piano be hunde ɗo kenan amma min meeɗai mi waɗa video be gasida min ko bo be audio am je hoore am sey dai to mi nani je goɗɗo fottani am mi waɗa nden na bo ko audio je toy fu to mi tawi mi waɗata hunde ɗo be majum aa audio on an kam ni je mari ɗon mara jasbu kanjum mi ho'ata mi tawa mi wa'o mi waɗa amma a ƴami bo miɗon matotira be jawmijum hidde ko na ko mi matotirta hidde ko mi waɗa video mi ɗuɗai matingo amma se to mi waɗi video mi timmini mi waɗi editing mi timmini mi hoosa mi arta mi yerɓana jawmijum mo mi waɗi video be hundere majum mi yerɓana o kanko o heɗi to waɗi o wiyam waɗi hidde ko mi waɗa ha channel ɗo on amma so na non mi waɗata ha channel se to o yerdi hidde ko min ganta audio majum ha channel se to o arti o laari video majum to o yi video ma waɗi se min gata ha channel banni e bo nana kala audio zakiru ko je tefu bo matta ɗon be ɗon zakirel majum tan mi a faami to haragare wolde ma wi na kala video zakiru to a waɗata woodi zakirel hertaɓe ɓe a waɗata video je audio maɓɓe min keɓa min nana ko ɗiɗo ko tato ha nder maɓɓe na ko mi waɗata video be ɗasidaji himɓe ɗum himɓe ɗiɗo ɗum himɓe ɗiɗo himɓe ɗiɗo man bo ɗum andaɓe on to on ɗon ndara video ɗo on ndaran photo maɓɓe ha sera banni ɗum arandejo zakiru ahmad baba laatiɗo jakorɗo on baba suudan bo fayin inchallah kanko on arandejo ɗiɗaɓo majum bo mo wiyata m oumar e jeylani m oumar e jaggantoɗo harka yidde annabijo sallallah alih w sallam be ahlul bayti to ɗum kamɓe ɗiɗon miɗo waɗa video be gasidaɓe amma woodi mo meeɗi yerɓangon audio mi waɗa video be audio majum nde mi heɗiti audio majum mi tawi audio majum bangol ɗaayi seɗɗa ha dedei mi waɗa video ngol wurtanon banno mi yiɗi mi wimo audio lo waɗantami video ne mi yiɗi se o wiyatam o jangan audio o yerɓana mi waɗa video be majum to ha jotta miɗo heedi mo o jangay audio yerɓaniyam o ƴamtaki am bonnoy haala audio ngol o yerɓaniyam mi waɗa video be magol ɗo on amma ha sembe am woni min kam ha waɗugo video na harka gasida ba ha sembe am woni kam harka yewwa a wiya aɗo waɗa video ha ɗo ko shafi technologies bana misalu min jotta ɗo mi soodi téléphone ɗo mi yiɗi mi hutinira be maga amma mi anda no fuɗɗirta hutinirgo be maga wawan a waɗanam video a hollan nda no goɗɗo waɗirta setini maga na to bandiraɓe mi tanmi jawabu ɗo kam ɗum koye ɗum tanmi onon fu on foti on jaaba o wi o soodi téléphone ngel kesel o maɓɓitingel amma o heɓtayma no ngel huɓɓirtema sakko a hutinira be magel ko na ɗum to a heftay huɓɓugo téléphone maɗa ni a lardi video man ma sakko a bandiraɓe jaabe am useni a soodi téléphone video man bo dole gal téléphone on a larata to ndena heftay huɓɓugo téléphone majum to a ɗaɓɓitamo a wondi o huɓɓane téléphone majum o holle ko hollete pat hatton ngam min kam mi wontay be maɗa video am to mi waɗi mi wata ha youtube tami on daari on paami to mi waɗi video mi wati ha youtube a yaha laara a fama ko a famata masalan jotta kam ha ƴamol mako ɗo o ƴama masalan jotta kam bana whatsapp ayi himɓe feere en ɓuri waɗugo video dow ton ɓeɗon maska compte maɓɓe jawmiju ɗon online oɗon anli amma a larata on anli si a yawa kaya oɗo kam ma o connectay hande si an bo a yiɗi a hefta ɗo anoy ɗum waɗirte a ƴama min hoosa min waɗani video nda dow niman min hoosa min yerɓa a laara a heftan ɗo majum jami tammani mi jaabi ƴamol maɗa machallah machallah nden to zakiru a andi kala ko goɗɗo watta ha ngendam ɗo fuu woodi cigaba ko heɓata ha harka man woodi bo masalaji ko heɓata
bana masalaji ɗume a fottata be man ha harka ko shafi wakkere harka ardiniɗo? to jotta kam o ƴami masala ɗime mana wigo probléme ɗi noon mi meeɗi yiidugo ha harka vidéo je miɗo waɗa ɗo, to e bo jahal yeeso je toyi mi meeɗi heɓgo ha harkaji mi vidéo je miɗo waɗa ɗo. To hani ko meeɗi way sunugo am ɗum laado ɗum harkare on nde mettini am ɓernde ha wakkere vidéo ji ɗon na wala, amma ɗum yottaki ha deidei je sei mi wangina ha camera ko moye be ko moye fama. Woli yende feere mi yewtan gewta feere seɗɗa, mi waɗi vidéo mi timmini mi hoosi mi waati ha YouTube, vidéo majum bo mi yari bone sosai ha waɗugo editing vidéo majum. Watugo am ɓuri saɗugo himɓe ɗiɗo ndaari vidéo sei YouTube itti vidéo majum ha YouTube. Kanjum ɗo ɗum meeɗi mettingo am ɓernde sosai ha wakkere harka technologie je min ɗo waɗa. E ko meeɗi seynugo am bo ko seyni am ɗon jur ha harkare ɗo. Aran man ni ndo heɓindi waɗi e ɗiɗi man bo channel ɗo e maɓɓitinga ɗum rawani on, mi tammaki no channel ɗo wargo hikka ɗo mi heɓan abonnement 1,000 mana 1K subscribers. Mi tammay mi waɗay ɗum ha hoore am mi heɓanno ma, amma Allah be dokkal mako be bawɗe mako o hokki miɗo mari 2K jottani ɗo, miɗo mari 2000 abonnement ɗo ɗum jahal yeeso mappindir ɗon nder ko hokkata sembe ha waɗan kon vidéo bandiraɓe. To Zakiru, bana misalu goɗɗo wawan ɗum mari haaje yettina ko habar kubar feere ko hunde feere on ɗo waɗa bana irin advertising bana tallana ko shafi be man ha channel moɗon na ko nandi be man? Gaskiya min ɗo waɗa talla amma na ha channel. Min ɗon mari groupe je min je Fasaha TV, to goɗɗo mari haaje mi waɗanamo talla, min waɗan talla min yofa nder groupe ji majum. Ko waɗi min watta talla ha channel man nga pamara on nga mawnay nga wala jama'are sosai. Foti waɗa talla min yerɓa fototira tallaje min waɗi man, ayi goɗɗo feere harkan kasuwanci o watta harka ko larani lumo, o yerɓa groupe mako ko je shopping ko noyi min waɗana o talla o heɓa jama'are o heɓa himɓe. To nden mini bo ɗum harka technologie min ɗo watta, ayi himɓe majum ɓe gonan ɓe perɗidiran ɓe yaha to harka lumo on ɓe gatta, min bo mi waɗa harka technologie. To amma to harka technologie on a watta foti min waɗane talla ngam foti ɓoya to oɗo waɗa ko min watta. To ɗo on to harka lumo on miɗon waɗa bo foti mi waɗane talla maɗa dow harka lumo a heɓa bana min keɓa inchallah. To bana Zakiru, bana wi foti on ɗon waɗa harka talla, to goɗɗo mari haaje ko talla ko hunde feere on ɗo waɗanamo amma ha social media moje feere. To bana min jotta misalu mi yiɗi ɗum wanna hen talla, misalu jotta miɗon mi maɓɓiti shago shopping plaza, mi yiɗi ɗum wanna hen talla, to bana noyi woodi fixed price je charges je on waɗata talla na, ko bo a'a bisa ga no narriri be jomu haaje? To price amin ɗon min ɗon mari prix amin je min hokkata, to fottanima a yoɓa, to fottanema a acca na ɗum dole. E bo min artan mi matine ha waɗugo je min watta ɗo kam min gerɓante, to a heɓi himɓe ma nane ma bani Allah hottiri, to a heɓai bo sai a arta waɗa muñal, wala wigo a yerɓanam ceede maɗanma talla amma a heɓai himɓe so min lornitani ceede kanjum kam wala. Min artan mi matine daga aran, to a yerdi banni man waɗi lalamdo min gaɗane, to a yerdai banni on miɗon gaɗira talla. To alhamdulillah, bana wakkere a wolwi aɗo waɗa harka ko ardini pat ɗum harka andal, ɗum harka bo jangirde bo, bana en andi ni jangirde timmata, en kefti ba wakkere kasida a wolwi a wi an fo aɗo waɗa, wakkere technologie aɗo waɗa. To min keɓay nanugo seɗɗa nder tarihi ma yanayi no a ummori ha heɓi a jangi ha yetti wakkati jotta ɗo na? Haala mawni bandiraɓe, no mi ummori ha no mi fuɗɗiri waɗugo vidéo ji ha no mi yetti ha no mi woni jonta o ƴami kanjum majum. To gaskiya o mi hoorema mi anda mi anda no mi ummori. To alhamdulillah mi ƴummi mi jangi alana kanjum, mi ƴummi ha saare amin, mi jangi ha saare amin, mi jangi makaranta ha mi ƴummi ha mi daña ɗum Nigeria bawo wiyata physique mo
ɓurna moɗon tokkotoɓe amin on andi en ɗon mari groupe mairie jeyi moti bo liman physique ɓurna moɗon fu bo ɗon de ton min nana liman physique ɗum babirawo e bo ha physique man on mi daña ha ton on mi mawni ha ton on mi jangi primary school secondary school mi jangi ha Madagali reta bo mi jangi hamubi on min andotiri be mako to banyon seɗɗandere komi foti mi wiye amma a ƴami noy on bo mi yettori ha dedei mi fuɗɗi mara vidéo ɗo shige am tan wala mo jooɗi wiyam nda waɗu ni yahatan be maɗa ni waɗan be ma aa min on tan be hakkilo am be faamu am nasta gallo mara gallo ham tabitini mi waɗi fidde kon fuɗɗi wonginko to on inchallah to alhamdulillah nana ɓe ɗuɗɗingo an Zakir Abdulkadir tama ko ɗuɗa yiriɗaɓe amin heɗitotoɓe amin tokkotoɓe amin ha nder channel ngaɗo Fasaha TV wala ko min mbiyata seni min mbiya min getti on ɓe kawtal hoore ɓe bo tokkago amin to a keso ha channel ngaɗo a waɗa subscribing nden bo a mema lenguru nden bo a memanani alama liking kanjum on ɓeddata hokkugo amin sembe waddango on bayaniji kesi assalamu aleykum warahmatullahi taala wabarakatuh. Wa aleykum salam warahmatullah. Nani ko wi to kadi alhamdulillah to e dedei kala ko on paami ha ƴami ɗo pat on bindana en ha les commentaire o wolwi haala subscribing ɗum abonné on yen haɗo waɗi abonné on hoosa on abona ɓawo toon abonné on larana ha ɗo waɗi lunguru campagne bano o woli man banni lunguru ɗum notification a iya ɗo toon a hoosa jeɗo waɗi all ɗo toon tutte ta hoosi kanjum o yiya mema alama like kanjum kanani mi andi on ɗum gaɗa amma kapte ɓesde like ɗuɗa kala o mari haaje interest vidéo banni fu bo o wolwa min gananamo inchallah.